assalamu alaikum wa rahmatullah min telmi on bandirabe teddumi min der yadande mon Kumpital dem gal plar taw gardini di ko ni sifa parti tawasul be jornani halande jago be dum senegal fina de tiagal leydi ko faté gonka mauritanabe to ukraine be mbi den ko fotbe faabe dum buri yawde hono parti IPR be puttima jonde mabbe jena dire adorande parti o do yene e no akko jaggal kibal fedde fedde yawo e lamu leydi mali o do sahabe puttima julagu nawde bagu suji mabbe ko wayno coton jaggal leydi do e porbo no akko leydi mauritani kala leydi eyo bismillah won bandirabe seelabe musibe teddubi yabobe television Al-Mourabitoun paciraali Kumpital e demgal pular hono parti tawasul be jaltini kayite der hebe mantani ko faate haalande jaagordo kalfondo faate gede tiagal leydi Mauritani be noddi odo sa laamu leydi Mauritani yo wat peje fof burde yaawde e yaacchaade mbele faabaade bandirabe Mauritani naabe wonbe to leydi Ukraine sabu ton ko guerre won ton hakkunde ben e leydi Russie e der kayit mo parti tawasul yaltini be kolliri haalande jaagordo leydi Mauritani kalfana do faate gede tiagal leydi Ismaïlou Cheikh Ahmed haalande de feewani sababunde on way kono dokdo ko wite ko responsabilité mudum ni odo saha non ben ene poti dartade kala ko faate gonka bibbe Mauritani naabe to godi fof mbelen baa faabede ngarta ko buri yawde yaacchaade den don haalande e der he parti tawasul holliri ene wonde bibbe Mauritani naabe to baye wonde fof e odo saha tenk non be ganda ko jokibe to leydi Ukraine tiftinen non jaagordo kalfina do faate gede tiagal leydi e ballondire leydi Mauritani biteedo Ismaïlou Cheikh Ahmed kanko ne kadi ko wadi no yewtere hakkuma ko jandiyankobe hollirdo do saha laamu leydi Mauritani holliri kala ko faate gonka bibbe Mauritani naabe to Ukraine ko jamtane kisal be celli abena e jamte mabbe mbaw ndarde kisal mabbe hono pelle witebe charge famen rewbe gollobe ko faate cielal bali kambe ne be badi do syndicat mabbe wadi do yenne potital mangal nyande asset de do eno akshota e der he ko lawol dimmiwol ko faate kewuji be kewi wadde ta titone mabbe hikka ko yobe dentin sembeji mabbe hutoraade nonon Israel bannugal e lewru mars hitandu jurna didi e sappo jeenay e der he non fodde bal didi o do dum do congrès ma waw duumaade tay kadi a yimbe hewbe ma tawtore dumen e nder he mabɓe mbaw yurnade kala ko faate instance uji hono syndicat ji mabɓe ɗi e hesɗitinde jilirɗe jeyaɓe hen ɓe kono wona délégué ji nogas tawtorama ɗum ko nonne kadi immiɓe nokkuji kewɗi taw ko nokkuji cellal e nder leydi men Mauritani gila ɗo ha to nder leydi to ko wona ɗum ko aran ɓe laamu ngu to jaagorgal cellal ɓalli tawtorama ɗum e yoga e syndicat ji kamɓe pelle a société civile cellal balli ha joni jaagol leydi Mauritani kalfinal ko faate cellal balli sidul zahaf o tawtorama e potital mangal to wuro Accra lamurgo leydi Ghana ko faate ndarde kala ko abiti to bangi cellal balli tay ngal don potital ko hakkunde leydele hirnange Afrika darnide ko faati to bangi cellal be kali ko faate cellal non hakkunde leydi Ghana kam e leydi Mauritani e der ngundo hen badu kanko jaagordo wawi artude e peje kewde lamu leydi Mauritani lelni o do saha kala ko faate o do hen sifa e taw trade nandidi mabbe hewbe e muribe e leydele faggudu hirnange Afrika tay leydi Mauritani ina jaya e tawtrabi dum parti PR no birunde ngardinde Kumpital kambe ne kadi be puddima golle hono batuji mabbe gadoradi lawol jena biwol gadorangol mo bundiral gal fuddima do nyande aljuma do fuddima do yenne nyande aljuma kikire do en workshop e der he non mabbe mbaw yewtude kala ko fati e gonka parti o yenne kadi yimbe hewbe temede tay ko jeyabe e conseil national parti o tawtram dum en e der he kadi be kolliri dum do ko jonde ne ganda ma duumo fodde balde tati be mbaw yewtude en kala ko fati ngurdam dawrugol e lerdi men Mauritani tenkti to bangi parti a politique o yenne be kolliri non dum do buri wayri wadde hono ɗiɗo batuji mawɗi ko gila hitande jonnaɗe sappo e jeenayi e saaha nde ɓe toɗɗoto biteɗo Sidi Mohamedul Taleb Amar gardiɗo ɗo saaha a landa kayenne e nder konngol ƴetti kanko Sidi Mohamed wol Taleb Amar e yesso ɓe ɓe ganduɗa ko tawtoraɓe ɓe ketɗen jubbande konngol makko
Firo Kanko gardi do parti IPR. Ko adi fo wolo kanko Sidi Mohamedou Talib Amar kanko woni mawdo fedde men wi'etende IPR o wi ko adi fo mo salmini yimbe o mo lata jamu men kadi mo nyaago dum en yafuya wannon waqto juuti no feewi o wi o yidi ko 15 don ko faati affaire doggol hono fedde de liggi do e dubbi be niddi faadi joni wannon booyi joodi mako juuti be badani batu dum non addi dum ko affaire covid 19 o ko ari ko gede kewde tardi hen dum do kadi ne jaa tardi ko tardi ne gede meden batuji di mbaa kadi continue fonno continue ndani o wi kadi mo welti eno laamu ngu no daruri ko faati affaire habaade o do covid 19 e koule balale hen de no mbayi faayide ni kadi yimbe kadi tini dum kadi dañi hen kadi fartangeji moji o wi ko rifti hen mo yidi siftin den ko discours o ko rabbi de hala ko discours o haali ko liggey mabbe ko be liggino e ko be jogori kadi liggaade ko faati arde ko be liggi ko ina heewi wiide ne refto hen webani kon tan ko yidi siftin don wande parti o wi parti o dariima dande mawnde kayme terde mudu fof habade ko faati affaire covid 19 o wi ha joni kambe e be jaade e programme hono mawdo leydi ndi hono Mohamedou Cheikh Al-Qazwani programme mo jogi o kambe parti o woni be do ko darade fewnde programme mo ha wawa yaade programme mo ha wawa sinede no foti sinirede ni ko tengtini hen ko habade ko faati maccungaago walla ko sekel maccungaago ko heddi hen ko e der leydi ndi e parti o ina haba ina daro ina dari ina dari e habde ko faati den gede fedde Mauritanie nare to batte andube wittoji kame gande dongre men Afrique kame ne kadi be badi no jonde colloque mawdo potital do yenen workshop e der henon be jewtanno ko ko faati o do saha gartugol ko wite ko kuditaaji e der Afrique tenti Afrique bangi hirnango Mali mudum non e batte dum waw jibinde to batte ngurndam dam e der odon symposium mawdo yimbe hewbe taw tram dum taw ko andube kadi humpitibe ko faati dongre Afrique de be kali hen non ko faati o do sa teskam tan ko wite ko yellitare to bangi dawrugol to bangi kisal ko ngoje maw kano feewi e der dongre men Afrique tenti non ko faati dido kuditaaji no badir so rentaki ko wite demokrasi ko ma beydo yaatirde keji dum do ko potital sukabe jagganbe nokkure teddunde seninde Al-Quds e der he potital ngal be badi hen ko be notima Al-Quds ko do tigi woni Quds mabbe woni Jerusalem mabbe e der he nobe kolliri odo hen saha kambe tawtrab dum be mbawi hollirde no do saha kala ko faate be ganda ko darnibe to bangge ngon kalidi Palestine tenkti nokkuji cenidi yanne yawde kal ko be bawata gollude taw e be bawa rendude hen fere aniya be baw kadi heblede e wawde yettinde den don hen jattinare no birene gardindi Kumpital ngasnirten koto leydi Mali to leydi Mali odo saha ina wayno laamu leydi Mali tiagal kibal fedde fagudle de tubak leedele hirnaga Afrique CDAO ina wayno be puddima golle ko faati neldugol wone gede ko wayno ko wite ko koto e odon gandi non tiagal leydi Mali ndi pour no wawde hutrade ko aeroportuji mawdi ko wayno leydi Côte d'Ivoire ko wayno leydi Sénégal tiagal non de CDAO uddi keri hakkunu me leydi Mali joni be lonci lawol bilonci lawol faade leydi Mauritanie kam e leydi Guinée hakkunde Mali e leydi Guinée non ko tule kaaji e jollobbe regnude ton autoji wana hunde wemde dum wadi bi bur subade do saha ko port autonome bo Nouakchott no de aéroport de l'amitié do yenne e de leydi Mauritanie bel wawde rewnudo kala ko faati e bagasuji mabbe foti ko be neldo tiaga leydi wala ko imoto tiaga leydi ara e der leydi mabbe ndi yenne dum non gilanyade aljumande autoji ngimmima to Bamako ene tindi do Nouakchott ma won for de chapande joye jeedidi camion di don camion ngaji fof ndondi ko ko wite ko coton ina naw dum to tiaga leydi ciftinan non ko yawti ko fedde CDAO yilli noma to leydi Mali etade famundirde mabbe kadi ko hesdi ko abiti to batte e hono sumgoji garoji kono ben bi ko duubi joyi tan so manki hay sindo ko waktu be ngalda hen eyo gaza la pierre bandirabe sey la musibete dum nomi jomon Kumpital dem ngal klar hadi men sirdi ngarten e titol hono parti tawasul be mantani halande jagobe kalfnodo gede tiagal leydi Mauritanie no be mbiri ɓen ko dogɓe responsabilité men kono bandiraɓe fitre maɓe foti ko faadede gile joni IPR ko landa laamu ngu kamɓene kadi ɓe jooɗima jonde mabɓe jeena ɓiire adorande ɗo yenne e Nouakchott
en kali joni faté lonki de lawol bamako tindi joni wodo saha ko to kona kiri e noak shot melo wawde men dum faté motoji a dondi dum koto ne ga sala pier bandrabe teddu mi jettimon kadi je tourno mi jogon kumpital demgal pular assalamu alaikum wa rahmatullah.